hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasiyɗo men Nouroudine Hamad Aliou e ndewre makko en juurima ɗo dendagal seramɓe futankoɓe en jetti Allah kadi nde hokki en cellal hokki en coftal ha mbawɗen artande bandiraɓeɓe émission meɗen pattam lawmu mo kewɗen waɗandeɓe kala saaha taw ko émission Debbo Africa taw ko ɓinguel moon baɗiraguel moon bandiraguel moɗon dewel no kewni wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe e lidu banu buuɗi sippatoroɓe sippata jaam li heewi waɗande on hande kadi eɗen cawnodirɗo e Debbo Africa tigui debbo no wurtiɗo inde muɗum par ce que tawi a nani ɗum tan sen mbi Debbo Africa mbiɗen ko debbo mo waɗani be célèbre wadde noon hande ko debbo tigui e nder rewɓe ko français wiye koko lion tigui hande invité ɗen ɗo mo ganduɗa ene wiye Jamy Tall debbo mo Podor taw ko debbo interprète kanko bismiɗen ɗo hande e plateau meɗen Jamy bisimilla ma e plateau men Debbo Africa. Mbani Sali adi fof caggal yettude Allah e annabijo yettude jiwinaɓe mbeɗa yettuma mbeɗa yetta Debbo Africa TV noon mbiɗa de Debbo Africa way Debbo Africa eyyi TV o ko télé o tan Pindi TV mbeɗa jarnuma mbeɗa salmina téléspectateur uji ɗi fof kalɗe ɓe mbawi wonde mbeɗa wiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. min mbima waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Tall ko noon tigui en jetti Allah en jetti ardiɓe Pindi TV bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ko noon tigui directeur général Kaba Samba Diop e ndewre mabɓe tan en calmini ɗon personnel Pindi kala en calmini dendagal yeɓiyankoɓe guel wonɓe ɗo e leydi ndi ha e caggal leydi ndi Jamy Tall min gandirma ka interprète eɗen gandi men gartu hen kalna bandiraɓe holko woni interprète kono seeɗa e gurdam Jamy Tall caggal watmami présenté ka ɓiɗɗo Podor najo holto Jamy Tall janggui beele ko Podor jibinɗa beele ko toon jangguɗa ha jettiɗa ɗo hande ɗo jettiɗa. Eyyi o jarama Sali min komi coofinajo komi simmanajo komi Podor najo tigui e mbiyetemi ko Fatimata Moussa noon babam innirimi e nenam wimi noon ko Jamy ene wayni ko Jamy o ɓuuri yaade ni kono tan kam ko Fatimata Moussa e indi deftere nde e so ɗum ɓenni jibinami ko Podor toon janggumi école toon natmi école toon gonmi ha dañmi duuɓi 12 aɗa andi nden certificat d' étude et entrée en 6e wiyete noon no natirta lycée dañmi nde entrée en 6e noon hawri kadi babam kañum wonno Moussa Tall radio Podor mbiɗa sikki hewɓe Podor naɓe ne gandimo e hawri noon radio ji Podor station départemental uji ɗi Podor ne jeyano hen ina itta Senghor itti ɗum wiiɓe kamɓe fof yeɓe gartu ga e Dakar o affecta ministére communication nden woni noon mbiɗa dañi entrée en 6e tan min gardiri noon Dakar minen kala famille o garmi nde jeehimi lycée John Fitzgerald Kennedy ɗon mbaɗmi collège am ha dañmi bac no gaynumi bac jeehimi université de Dakar gaynumi ɗon jeehimi waɗoyde spécialisation France pour ko mbiɗa ko ngam janggoyde interprétation de conférence aywa interprète de conférence woni tan pirtowo ko haalte e ɗemɗe ɗe noon min kam ko pirtormi ko faade ɗemɗe goɗɗe ɗe ko ƴettude ɗum e français mo watta ɗum e anglais mo watta ɗum e espagnol mbeɗa watta ɗum e pulaar mbeɗa watta ɗum e jolfo kadi eyyi ɗum woni ha domaine jettoyade toon holko takma wadde choisir interprète par ce que en kewano yiide ɗum e sukaɓe meɗen haalpurɓeɓe interprète en c'est rare ko joni battumi nande ni wiye oɗo ko interprète walla goɗɗum mais nden c'est rare nana jomum haalpura tan wiye oɗo ko interprète holko takma wadde ɗum choisir beele ko jinnaɗo ma dusma hen walla ko an tan jooɗi miijiɗa ɗum mbiɗa ko ɗum ɗo jiɗɗa wadde gonga Sali eyyi oɗo ma namdal ma ngal ene waɗi fayida saabu min guila battumi haqqille tan e école he som namnama tan mbiyatnomi ko interprète jiɗmi wonde joni noon baba mi an kam Fatimata ko waɗanma yidde wonde interprète
sabu obo anduno sa woni interprète a wonta jooɗoto place goto ɗum noon o hulanno hen sabu debbo kam yimɓe fof no gandi surtout enen to gonɗen to en Fouta to sa dañi duuɓi 1 sappo e ɗiɗi 1 sappo e 4 tan e gonata ke miijade nanudema dewgal eyyi ɗum ɗon noon ndeysan o miijotono ko mata o yadata e dewgal sa dañi sukaɓe no poɗɗa ɗum toppitirade nenam surtout yanno an ko waɗati yiiɗi wonde interprète ko woni boom interprète kanko warka interprète o wano wiide interprète ndeysan yara hammum mi jalami tampo wiyaba neni ɗum no welimi tan mataw noon waɗi ɗum kadi babam ko journaliste wonno te tawmi ko babam guila temps Mamadou Dia en obo jogui magnétophone makko eɓe soɓe jeehi nden ko witano ko animation rural no famirte e Pulaar eɓe jahata hen nder village uji ɗi ndeysan eɓe kalde rewɓeɓe e darde mumen no foti waade e développement eɓe mbaɗ ɗumen sensibilisé so arti noon kanko babam omo jogui so joguima kasiraji ɗi o faw min jooɗo min taaro min gone heɗade taw no wonde jimɗi no wonde oɗoji ko heewi ko ganduɗa ko message o yimɓe mbawa ɗum famde law gonga ɗum ɗon noon watno mataw nanggumi ɗum noon e nder haqqillam no welno kam so yettinoma tan mi dogara mi ara mi jooɗo so faw cassette aji mi heɗo te kadi ko journaliste woɗɗodirani e interprète par ce que fof ko communication tan ko jokkodiral so Senghor ndeysan yaraha mum so arino Podor ni e babam kañum yadanno e mum ko directeur radio ni o wonno départemental Podor kono kanko waɗatno interprète Senghor ɗum ɗon ne jeeyaka kadi mataw ko ganduɗa ko mi yi ɗum tan weeli kam mi yiiɗi wadde hono babam waɗi ni ndeysan ko noon gardumi he noon natirɗa interprète jaaɗa caggal leydi mbaɗoyɗa hon formation mum combien d'année mbaɗmi toon ni formation interprète no gartumi noon edimi liggade ko mairie de Dakar ngan sang Mamadou Diop ndeysan no daara section département interprète et traducteur Mamadou Diop kanko maire mawɗo o wonno o haɗani e Dakar saabu Dakar e Washington gonno funeɓe jumelage waɗano hakkude mumen heewɓe américain noon gummotono toon no gara ɗo ni ƴeewa men ɗo e Dakar o sohli noon jokki o sohli ɗon interprète ko ɗon min idi udditde ɗon section interprète et traducteur ɗo e building communal holɗin aneji ɓoyi seeɗa ɗum ɓoyi de ɗum ko nden mbiɗa woni jogoyel top 1991 nden mi natani e dewgal ha noon duuɓi ɗiɗi pawi hen tan noon quand même naatimi e dewgal e nder haala ma mbiɗa guila adana sa jinnaɗo haali haala huuli haala interprète ko andude interprète wona jooɗotoɗo kadi ka debbo ka desateɗo jiiɗa caggal muɗum duuɓi ɗiɗi a naati e dewgal enen fof ɗen gandi debbo e nder galle muɗum ko coono toppitade joom galle ma toppitoɗa sukaɓe ma mbiya kadi aɗa yalta kadi aɗa yaaha aɗa jogo conférence uji fof holno guurtuɗa e ɗum ɗon weeɓano de Sali ɗo joni hankkadi mi woni mawɗo duuɓi jeehi kono wonano hunde weɓde so gongana haale saabu milieu o no hen komi Haalpulaar kadi ko milieu sernaɓe min e mawnam Aissata Tall Sall somin pinino subaka ndeysan mbeɗa siftoro tanam gorko kañum jangguinanno amen alquran saabu minen galla men ɗon ko ɗon yimɓe garanno janggude alquran ɗo Podor to tanam gorko ɗo Podor ɗo kañum joguino ɗon duɗal ngal duɗal manggal ngal ha joni o hepti ɗum ke baba makko e taniraɓe makko on duɗal ngal yaltani ɗon ha joni somin pinino noon min jahatna maaya somin jeehi maaya min ɓufti min garti min garatke koyɗe makko somin janggi ɗon seeɗa hamin gayni min puɗɗo yaade école hayso wayi noon kadi cukoyel dewel ngel sa wi ɗum yo waɗe haqqille mum jangge jaam no yalta ɗon oɗon milieu ene yaaha daña liggey gayna kadi rese toppito ɓikkoñ mum toppito koreji mum jibinaɓe mum no satta no feewi mbatta hen kadi liggey o namni ko ɗanngal kala ɗo gonɗa kala saaha hande eɓe mbima monsieur et madame Clinton nan gara mbaɗa visite ɗo e Dakar ɗeɗon balɗe tati a anda ka ñaama anda ka yara a ɗanata aɗa ne dogdu tan haɓe kooto so tawi ko conférence o waɗata ko Abidjan mba Addis Abeba walla to no wiyete Nairobi kadi ka kaɓɓuɗo bagage ma kadi jaaha partout dans le monde an ɗum ne
wona hunde weɓde kono tan ayi Sali ko jiiɗa fof e aduna ko pellital cakkata pawa hen ko heddi ko kala ko ƴettuɗa sa waddi hen pellital tan aɗa yiɗi ɗum aɗa wawi ɗum aɗa eto wawde ɗum kala sa waddi hen pellital tan Allah hoyfinata ko heewi taw noon wonde duwaw jibinaɓe kadi eyyi duwaw jibinaɓe saabu surtout babam ndeysan nenam kam kañum ala probléme sa tawi a dañi resama tan a jooɗima e dawgal ma kanko ko heddi ko ina wayno wonda ko ɗum ni kono babiraɗo o kañum wonno ko jangguɗo ndeysan wonata ke yurnade ne ƴeewa eɓe mbaɗi hen duwawuji tan neɗɗo kam ko duwaw tan joguima ko ɓuuri hen hewde jinnaɓe ni kewani hokkude jomum caɗele nde tawno ene ganda holɗo ɓiɗɗo o rewi ha heeɓi diplôme aji muɗum ha ƴetti ngal ɗon meccal ha watti wadde fof kono noon ko ɓuuri hen hewde hande worɓe banggue meɗen enen rewɓe resaɓeɓe ko worɓe kewi causandemo probléme gonda e gorko so ɓooyi watta widema jaalimaɗi kewi naari to yaltiga walla hayso tawi gorko jaɓinima wonɓe caggal mum ɓe gona wiide kureji mum walla sehilaɓe ande debbo ma jottako jamma ñolma sukay kiɗi ya hen sadio waɗa impacté e dewgal ma hay sukaɓe ma e koye mum batta wiide nena an a jottako aɗa manquini gueɗe ɗe ɗon ɗum noon enen gandi rewɓe hewɓe ene mbaɗa sibiré ko way noon kono an en wawi taw a dañi joom galle mo ganduɗa il est compréhensif donc o faami oɗon banggue posananima hen probléme weeɓano noon so gonga tan haale hay joom galle goto yiiɗa tan debbo mum kala saaha fof ne ƴetta walis mum ne yalta galle gonga ɗum ko worɓe nder worɓe tan woni hen no muña ɗum no paama ɗum wona hen paamata muñata ɗum wonto fitine e nder galle o kono tan min mbeɗa sikki mi dañ chance hawrude e joom galle mo ganduɗa famni kam ɗum alhamdulillah kono tan kadi no garmi nde juuɗe makko taw presque mi mawni te mi famminimo kadi ɗo ndewmi ɗo ko yayam e babam kañumen daari nde ɗon darde ha jettimi ɗum te kadi sa yettimo ɗon a waɗat feere keddaɗa ɗon saabu sukaɓe woɓɓe ina mbawi ñembudema kañumen ne kaaɓe ha jetto ɗon ko ɗum woni haare nde wona an ka dañƴa ko ala kono no mbatta ha woɓɓe jibinaɓe ƴeew mbi ɓinguelam de ndeke son walli ɗum no wawi ɗo yettade joom galle ƴeew ndeke de min joom suudam mbeɗa wawi ɗum hoolade woppa ɗum yaaha ha Azerbaïjan kono ma arte juuɗe goɗɗum ɗum goɗɗo kadi taw jiidike joom galle ma ini mata waɗande tan ɗo no wayi ndeysan sa woni debbo desaɗo ina wawi ƴewde kadi wi o de kam resama nan wonde joom galle mum kono métier mum o hatta ñande foti huccidde ma waɗa teddugal foti wadde ngal haydara ma waɗa ha timma haydara bonnanta ɗum hen saabu aɗa wawi janggude jalta taw ɗaɗimaɗi a woppani ɗum woni tradition taw aɗa jooɗi ɗon hay maître a boujata gonga celluɗo machallah wadde mbaɗa andi bandiraɓe beltima no fewi so ɗum yawti mbiɗa interprète ko waylude haala enen fof ɗen gandi waylude haala weeɓani par ce que tawi ko wonɓe banggue assemblé ɓe hen saaha jiiya mbaɗa réunion ji ɗi muusa ha kamɓe député ji ɓe jaggodira e koye mabɓe ha wonta duho ƴettoje beele so tawi a wonti aɗa wayla haala kala ko neɗɗo o haali ko ɗum baylanta ɗum walla hen saahaji an haala ko ganduɗa fewani ƴeewa no pentirɗa ɗum walla an ala hen duwa ko joomum haali fof ko ɗum woni ko poɗɗa waylude laawol ngol ko woni ko laawol ko woni ko gonga a fotani waylude haala ayi won italien ji wiyoɓe sa haali saɗa firta sa firti haala tan a wayli haala gonga eyyi sa firti haala tan a wayli haala kono fotani noon waade saabu an ko binduɗa ko mbatɗa ko wonde ma waɗ ɗum ko Sali so haali wi nenam yeehi woyndu an poɗɗa wiide ko nenam yeehi woyndu a fotani ɗum waylude ayi mi haalanma Sali min goni no some Addis Abeba ganduɗa horeji leyɗele Afrique fof kawrat no mbaɗa some ɗum aɗa andi ɗum laabi ɗiɗi e hitande nde eɓe mbaɗa ɗum min kawri toon ñande hen gulali e luukali toon min goni ha 5 heures du matin saabu eɓe kawrane haala Ablaye Wade surtout wonno mbo hawrani e président Afrique du Sud o gonti toon gulali luukali ne ɓe jeehi nde haaɓe kawre haala
eɓe mbi ke interprète ɓe goni kañumen ndendin men koye min wona ɗum jinnomi haalde ko ɗum jinnomi wiide neɓe kaldir ɗum ni maro kañum addi fitino pour haalandema tan minen liggeyam no way muusi nden eɓe kaaɓi haaɓe tampi eɓe jiiɗi wawrude eɓe jiiɗi wawrude noon il faut keɓe daña kam heɓe ƴeewa mo ganduɗa o kañum addi bone ɗe ganduɗo bone ɗe ko interprète donc ɗum ɗon ne jeeya hen goɗɗum ɗum kadi wonno jiirata haala muusu ha jaafoɗa mataw no kaldatmi ɗum ni ha ko wayni ƴettoje yalta hen kono an interprète a ƴettotako wonno mbaddata mbaɗirta tan ha ɗum wasa tawde ɗum wona kino ina wayla keɓe jiiɗi ko haalde waylani haydara e nder haala ka ko bonnande jiɗɗa ñippude aɗa andi sa haali ɗum eywa ko addata koye fitina hay goto anda no fotata andi ñippa haala ka tawde haydara waylani e ko jogori ko haalede e nder haala ka no foti wayde donc a haali gonga ko ligguey mo ganduɗa o ina woni sensible ina muusi kadi saabu neɗɗo o arata jooɗo wone haalde min ko Sali mbitemi ɗum ɗo liggotomi jooɗo ha ɓooya tan wima babam de wonko wiyatno tan yaltina haala proverbe goto ganduɗa hay dara jiidani ko kalten ɗon noon haqqille e nder haqqille ma gonɗa keddogde aɗa miitto holko jogorɗa haaltude ɗum an comme joni no wayni mi haala ɗum e pular neɗɗo ɓuftotoɗo e nder maayo so heeɓi karaw yo liigu plutôt liigu so heeɓi karaw e nder maayo yo yettir ɗum lawƴowo kore ɗum holno kalda ɗum aɗen ɗum ɗon henne sa nani ɗum e nder discours mo ganduɗa a fadano ɗum discours o no haala politique pour mbaɗa ɗum traduit ni e français probléme joni e français ɗon e ɗon il faut ko jaccinaɗa ƴeewa no kaldirɗa ɗum ɗon e français saabu neɗɗo kaala o fattama kañum haala tan continue an noon ƴeewata no mbaɗirɗa e no kaldirɗa ɗum ni saabu wonno kaldirta ɗum sa firti ɗum e anglais kamɓe ɗum ɓe pamatani miijam o haala koko woni ɗum noon ma mbatta ɗum e haala mo ganduɗa o anglais kettoɗo mo no faama ɗum eyyi ɗum waɗi wona liggey be ko wadde ko liggey sen paami ko liggey namdiɗo mbawa ɗemgal ngal no feewi eyyi kam par ce que tawi a wawa ɗemgal ngal no feewi ko caɗele kadi enen fof eɗen gandi pular exemple tan tawde kon fulɓe eɗen jewta kadi e pulagu ƴetten ɗum exemple e pular ko ɗemgal mettugal nande kadi walano ko ɗemgal teddungal kadi e ɗemgal saɗa haala ɗum weeɓani kadi won kongi kewɗi ɗi jogui ɗen ala e ɗemɗe goɗɗe ɗe exemple ala e anglais walla ala e français joni so tawi neɗɗo haala ɗum koye nder pular an aɗa jogori firtu ɗum e nder anglais tewɗo haala ɗo an oɗon mo a yiyani ɗum e anglais walla a yiyani ɗum français holno mbatta a ƴeewat ko ɗesi nandude hen tan kaala eyyi hen sahaji boom namni ko par ce que konngol ko konngol kono ko wiyete ko ɗum anda boom wiyete pular phrase so waɗi phrase o haali konngol ngol ala wodani saabu won ko jiita e pular taw enen eɗen jogui ɗum enen kutoro anglais ala ɗum gonga koɗɗen ɗo nandani environnement je men nandani weeye men nandani ko heewi nandani ɗum kono a ƴeewat a waɗat expliqué ko wiyete ko phrase mbaɗa phrase walla périphrase mbiya ko ɗum taw waɗa yaccidi noon harma kadi woppede caggal eyyi saabu no mbiruɗa ni wonko heewi ko ganduɗa ko anglais ne jogui ɗum pular ala ɗum ganduɗa haade pular ne jogui anglais ala taw kadi anglais ala joni noon interprète conférencier joni noon beele wondet ko jahata koye mbaɗat conférence uji jahon en tant que interprète uji walla waɗa waɗɓe organiser conférence mumen nodde moɗon garon eyyi ko noon min mbeɗa ardi société goto société o wiyete ko Amorphile service Amorphile service yimɓe fof kam ne gandi Amorphile min nana saabu kadi komin Podor naaɓe ɗon min jibina kono komin Daara Halayɓe naaɓe komin Halayɓe eyyi ɗum addi indi Amorphile o eyyi joni noon Amorphile service waɗat ko organisation conférence an hande Sali sa ummi min mbiya aɗa yiiɗi wadde o conférence walla aɗa yiiɗi wadde ziyare ziyare ceerno Seydou oɗo ceerno Mountaga ceerno Madani won joni duuɓi sappo e ɗiɗi mi arat mi addo matériel o saabu saɗa firta kadi aɗa sohli kaskuji aɗa sohli récepteur uji way kono mbatton ko ɗo tan ko communication gadda kaɓirɗe ɗe joƴƴina gadda kadi ko interprète uji ma saabu ɗemɗe ɗe so goni ɗiɗi tan tati nayyi namni ko gadda interprète uji ha heewa par ce que interprète goto liggataka ma gonon ɗiɗo
walla gonon tata sabu sa haali e kojomaji capantati hankadi hayso tawi aɗa continue haalde hoorema tampi a waɗi fatigué ma goɗɗo ara lomtoma noon ɗum société am waɗata kadi no waɗa organisé conférence sa sohli tan mbiyata ko ar manna kam organisé min mi toppito ɗum ɗon fof waɗa contrat ji ɗi mi fewno fof em gara ɓe jooɗo mbaɗa ligguey o mi wawi wonde balɗe 3 balɗe 2 balɗe 4 mi yaha ha balɗe 5 yaha ha balɗe 15 kono wadde so tawi en nani interprète ko neɗɗo nantinowo ko jomum haalata kono wona nantinowo e ɗemgal gotal ngal exemple hande tawi ko fulfulde tan haalte ɗo pulaar tan ɓoola haalte ɗo jomumen cohlani nande ɗo ɗemgal gongal est ce que ɗon interprète ɗum sohla ɗo ala sohlaka ɗo tawi ko ɗemgal gotal ɗon sohlani sohlaka ɗon kadi alay saago bandiraɓe paama ɗum no feewi alay saago ma woni ɗemɗe ɗiɗi ɗe jiida taw eɗen laaɓa taw won wonɓe jilluɓe jolfuɓe nana jilli walla soninkoɓe eɗen jiiɗi ɓe nana interprète o jooɗo haala e pulaar o firti ɗum e jolfe ko ɗum woni woni interprète gaga interprète o beele won goɗɗum ko mbatta e gurdam ma eyyo mbeɗa waɗa politique yimɓe fof no gandi Aissata Tall Sall ha yimɓe yiyani ne nanimo mbeɗa sikki kanko ke parti socialiste o wonno toon ne mbeɗa wonduno toon e makko kono mi feññinano tellement politique o nder nomin gondi e parti socialiste no waɗi nden noon mouvement makko Oser l'avenir en 2017 ko nden o waɗi lancé mouvement o ko nden parti o jibina guila nden noon mbeɗa dari hen darde kam soko Allah mbeɗa wonda e makko e nder politique o eyyi so ɗum ɓenni kadi banggal l'islam o ha joni mi haalninomo ceerno Madani Muntaga Amadou Cheikh Omar andi kanko ndeysan machallah mbeɗa salminamo ni kanko ne mbeɗa juuromo mbeɗa waɗamo ziyar eyyi kanko e khalif men ceerno Bachir e baba men tana men musidɗo men kañum ceerno Madani noon yimɓe fof no gandi kañum hande haqqille mum ɗo tolni e yidde nawde gueɗe Cheikh Omar yimɓe fof ganda ɗum aduna fof anda yimɓe fof ko gandi boom aduna fof no andi Cheikh Omar kono sukaɓe génération less mon onon kam onon gandi wonɓe less sukaɓe ɓe eyyi ganda noon ɗum kadi ɓeydo ɗum andude tiiɗno ɗum saabu Cheikh Omar ka maaya gueɗe mum hay goto anda ɗo fuɗɗi hay goto anda ɗo haaɗi eyyi ligguey kewɗo ne hen amen gonde makko noon e gardigal ceerno Bachir khalif amen gonde makko ɗon e oɗon cadre noon kala no ziyar waɗi mi haalnimama ɗum joni ma won duuɓi 10 ko fawi amen gara sera makko min ballabo no ɗum kadi waɗira e nder ɗum kadi o jokkodiri amen e marocain ji hono roi Mohamed VI ina addi ko wiyete association des oulémas d'Afrique ɗo yenni ha Afrique du Sud Caire ha Sénégal Afrique fof ha waɗi haɓɓere e ɓe ndenta noddo ulemaji sernaɓe tafsiruji yimɓe mawɓe o rendin ɗumen pour yimɓe no mbawa darnade l'islam o saabu l'islam o a yi joni won ko naati hen ko naati ko hen ina hulɓini eyyi moƴƴani no hulɓini ɗum ɗon e namni ko darde e nde ɗon darde noon kanko ceerno Madani o rewɓe no pour hen darade ɗon noon o nodda men minenne waɓon Safili en waɓon Madina Madani en e Mariame Demba Sy en minen yomen daro min mbawa darnade ɗon islamu taw noon ko darde rewɓe machallah wadde ɗen gandi so tawi wiyama noon so wiyama l'islam wiya guiɗiɗo nadde hen o ko julɗo mi anda guiɗiɗo wonde julde o ko debbo guiɗo nadde l'islam o ko debbo wadde so tawi rewɓe hande nannama e l'islam ko andede tigui l'islam wawi yaade gaga rewɓe en beltima ɗon en juurima seeren ɓe kala en ñaguimaɓe duwaw mata ko dokkanoɗen hankkande hojomaji kuuɓi konngol ma mbaynigo garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo Seydi Tall jarama Sali e konngol ngol ko konngol weltare weltare kadi e jarde mon jardema an surtout Sali par ce que yiilima yiiti te kadi ko mbatta ko machallah amen belti hen amen belti hen saabu ɗum ɗo ko yajnude leñol te kadi addude ɗo invité ji goto fof ina haala ko waɗata ina adda pinal yimɓe ina adda pertal kadi sukaɓe so ƴeewi ɗum ma gandu tigui ina mbawi wonde ko goni ko mbaɗa feere kadi ha totta ɗum woɓɓe so yimɓe jii ñamba mbawa wadde ko hono ko wayi noon ɗum waɗi ko mbatta ko vraiment minen amen
mbaɗma hen félicité amin dunoma kadi no ɗum yarata yeeso saabu vraiment ina nafa leñol no nafa leñol noon an e baram gorko Abdou Diop foof amin jarnam ɗo ko nafoore leñol tigi e ko nafoore leñol tigi ɗum jinnomi hen haalde vraiment te mi weltima garagal am hande ɗo henni mbiɗa welti hen no feewi Allah weltana seydi Allah jarama jarama ko beltiɗa fof komin belti ko ɓuuri ɗum nde tawno woni no mbiɗen ni waɓen moɗon ene poti yaltinede e médiaji ɗi yimɓe jiya ɗum ganda par ce que hande sukaɓe ko enen tigui poti ferandeɓe laabi hoɗoɓe paayi kadi neɗɗo ko wawi liggade e aduna foof eko mawni foof tan ko o yaltata e téléji o yaltata e radio ji omo haala yimɓe gandata ko mon ko kadi ko gandal ene moƴƴi kala saaha yimɓe ne jewna plateau ji ene wawi wallude e renndo ngo no fewi Allah jarama on jarama kala ko feewe yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓuranno meɗen kaɓirɗe ɗe noon jogini en ɗo ko bandiraɗo gorko Thiombane ene wonde nde Fatou Massaly ene wonde e Thiatou Walo eɗen gandi sen joɗima ɗo tan image uji peewi haala ka rewi lawol ko Allah e caméraman uji e technicien uji meɗen en jarnimamaɓe kadi en jarnima dendagal yeeɓiyankoɓe piindi woni kewni wiide so tawi muyno walla entaɗo ami ha gamdi yooɗi ko yummiraɗo tigui jaggue balaɓe ɗe wadde enen sen joɗima ɗo ha piindi heeɓi ɗo caggal ardiɓe piindi caggal ƴettuɓe jawɗele mumen ƴetti doole mumen e gandal mum mbaɗi hen ko onon yeeɓiyankoɓe tigui guila ɗo e leydi sittunomoɓe caggal leydi ɓe daari hen eɓe jiiɗi piindi tigui en mbawa noon moom fof rewde inde muɗum kono noon enen mbawi tan rendinde salminago ngo fof yettorde nde fof kam fof tottenɓe Allah jarama on jarama ko ɓinguel moɗon baɗiraguel mon Dewel Sally Dia debbo mo Agname Liduɓe jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓolo tan duume men hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye